kono min Coumba mi yetti Allah comme no sukaɓam ɓe hankkadi baba galle ƴewniɓe koɓe julde kamɓe fof ɓe dañi kadi mi haalani acca yo morɓe min kay mi yetti Allah no feewi ko heddi ko min julde kay somi ɓornima cafguelam buulo reedu heewi ɗon ko mbaɗanmi goɗɗum min kay salamu aleykum waaleykum salam sohna Coumba jam ɗum wona Aissata jam no mbaɗɗa mawɗum ni haɗa selli jam tan bisimilla mbaɗɗa ino galleji ɗi jam tan oɗon celli wallahi ko jam tan ni jam tan bisimilla min de mi yewnata hannde mbimi arɗo samedi hannde hande wayniɗum jalsere selli mi weltima Aissata wallahi wallahi mboɗo wi kes ayi kam de mboɗo mi ɗo to tawruɗa kam ni tan de guila jarmi ata mboɗo mi ɗo jooɗi mbarka mbaɗan préparé on julde nde ko nden julde woni i sukaɓe so préparé am nakay gasi Coumba actir hakkille ma ala ko an wiyete i an sukaɓe so préparé nama mbiɗa i an mawɗo noon baba galle mataka sa ine moƴƴi emin kay mi dépassé hankkadi ne wiide mbiɗo para mi sikkuno a ɓuuri ɗo ko nde an ka tardude ene kalda e jesnir uji métre 12 000 mbasin ngaji ris an kalta ko haala so sukaɓe ɓornima ma ɓuuri ɗo ne he hannda iya neɗɗo kene wawi ɓornade comci mum moƴƴi hatta murno kono min surtout oɗo jamanu mo gonɗen hannde eɗen gandi yimɓe fof koko tampi jamanu coronavirus jamanu mone fof ne wiye liggaki somi dañi ɓesgam ngu tan yenno tottama ko julde an a monata jogorani mawni min de Coumba baba galle o yaltindu tan so julde ari kay Otto hokkatamo ni jaam o Otto yaltindu coronavirus mbimi ko yimɓe mbiyata coronavirus ko haalisaji ne goodi yooɓe jaltin yimɓe ɓorno ɗa ko nande baba galle ko événement ha événement mbawɗa hebde e mabɓe hunde so événement ari yappoñatɓe ha tiiɗa ɓe jaltina ko waɗima e événement an hannde yenno ɓesguma so tottama événement tan moƴƴi Coumba anda jawdi layyem waɗama layyenama ha wayno jaam holko paɗɗa mbimi an hankkadina diwtiɗon enen ken mawɓe wurde ha sella tan hawre hitande nde hitande ha dattu mum sawɗa ɗum ɓuuri sadde mbuɗa andi Allah hokkima wuuri ha nden yonti jawdi ke ko banggue mum yar kono hatta kay annena ɓorno cheveux naturel longueur 40 connami ko ɗo heɓa an mbaɗami e paɗam cappo an kam an mbimi ɓeta yeɓata guese pulago guese pulago ñande fof ɓe mbasiyo rewɓe surtout hono monen mbimi Coumba min an Aissata mina a betti kam de Coumba a betti kam cikkannomi ka ɓuuri ɗo kono hande ko ɗo jaretɗa kiren jam min nenede a betti kam min mi la ilaha illallah hol Aissata hol cheveux naturel saka 40 men ɗa ko métre men ɗa ko longueur eyyi yallah tan